Ceerno Seydou Nour mo Paati Gallo noddi wonde min hirde he. O wiya mi anndi ko mbatta ko aɗa waawi ɗum. Te so tawi yalti wiyoɓe mbimi, wiyami kala ma mbelto heen. En teddinen Ceerno Samba Gagnal Abdoul Hammed Sall Djiby Moussa. Enen makko ngondi e hirde nde. Noon Ceerno Mamadou Ibra Kane. Abdoul, Cheikh Oumar haɓaama haaji keewɗi. Hol wolde makko ɓurde muus nde ngannduɗaa Cheikh Oumar finni hay nde foti finni? No waɗi Abou Diop. Aɗa anndi kaɓateeɗo kam. Ɓe haɓa fof no finna kono ɗeɓi fooleede yiɗa ɗoon. Ɓe neɗɗo ɗeɓi fooleede ɗoon no finna ɗoon no feewi. Aha. No waɗi heen. Wolde makko ne wiyetee Kuulum. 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 E Mali walla Guinée? E Mali. Mali. Kuulum. Ñande Sayku Umar finni. Wayteela. Mali. Ñande Sayku Umar finni. Ko finnini mo Kuulum. Mi haalan ma no wayi. Sayku Umar daɗi Kuulum. Nanal o nanaama wawlite leydi he. Ndeke laaɓe ɓe mbaɗi. Kamen ne feere mumen, ndentina doole mumen. Ko wiyetee ko dental reenete. Yimɓe ndenti. Reen ɗumen doole keewi. Laamɓe naya ɓe. Heen gooto wiyetee ko Yamfele Kema. Goɗɗo wiyetee ko Jumani Yamfele. Goɗɗo wiyetee ko Gelaajo Deysi. Goɗɗo wiyetee ko Moodi Siré Diisa. Gooto e maɓɓe fof addi 12,000 innama ade. 12,000. 12 innama ade, gooto fof drapeau mum ko ɗum rondi. Kamɓe naya ɓe jooni, aɗa anndi hawrata jooni ko 4,000 innama ade. 48,000. 48,000. Ɗum ɗo falori Sayku Umar. Yamfale Kema, Jumali Yamfale, Gelaajo Deysi, Moodi Siré Diisa, ɓe pali Sayku Umar Kuulum. Ɓe ndentini doole. Maaya nan hakkunde maɓɓe. Eɓen cooynoo konu Sayku Umar ko ɓe parɓe. Ɓe mbii Sayku Umar yaawno tacca ngara. Aan naatɗo leydi amen aɗa tooña amen. Ɓe min ndew Allah bo min ngannda aɗa heedi. Aan biiɗo ko taaniraaɓe amen mbaɗno fof ko fenaande. Mbeɗa min patma. Aan jirbinɗo leyɗeele amen. Aan kelɗo laamanteeji amen. Aan bonnuɗo faayidaaji amen. Naata leydi amen ko min mbaɗi fof mbiya wonaa goonga. Ko waabiraaɓe amen mbaɗno fof mbiya ko fenaande. Yo min ndew Allah bo min ngannda. Min meeɗaama yiide, min njaata ta makko, hay huunde min cohlaani toon. Ara aan min padata. Gonde doole ñande heen. Sayku Umar noon, alaa yimɓe fotɓe noon. Te jooni, ɓee ɗoo fof ko fewntiiɓe ne padi mo. Gonduɗe Allah heewi doole gore. Wallahi no woodi. O wi hoɗo Amadou Ali Jeliya. Ayi, woni kucciɗɗe ma hono joom Njaay, boote Njaay o wiyanma ɓe ko ɗum. Wallahi no woodi. On wi mo taal, o wi darɗe yeesam ɗo. Hoɗo Amadou Ile Beela. On ne ko ceelawnaaɓe. Ɓee ɗoo tokaraaɓe ɗiɗi nodda. Ngare mi haalana mon. Pecce konu ngu. So on pecci konu ngu, nduttoɗon caggal. So on ngari nokku nan toon, wiyetee ko Juuwdi Jagam Ndappe. Maayo ngoo no juuree toon, haka Sayku Umar o mbaɗi sirro. Te neɗɗo no hoɗo toon anndaa ɗum. So on nawi huunde e konu ngu, on ndewi Juuwdi Jagam Ndappe. Heddiiɓe yo ngon ɗo e Daande Maayo, heeferɓe ɓe ne cooynoo men. Cikka ɗo ngonɗen ɓee to taartiyo. So ɓe taartiima, njooka heeferɓe e maayo. Ne cooynoo men gaɗa maayo, ɓee to iwraɓe dow, njooka ɓe e maayo ngo. Anndi oɗo plan ene feewi. Alaa moƴƴo. Iyo. Ɓe taartoyi. Heddiiɓe nan ɗiɓe dimaaɗi, heddiiɓe nan ɓufto no mbaɗa ɓuti yiilo. Heeferɓe nan ɓeydo tikkude. Ngare ko onon min padata. Tinaani maataani ndekete yo, kono juulɓe iwri heeferɓe caggal. Jaye ndilli. Abou Diop. Ñande hedde no wuli no feewi. Jayɗe ndilli. Silimaaji njalti, petelaaji pelli. Haa conndi e kuri gasi. Njiya jooni, aɗa fellatno conndi ma e kuri ma gasi, mbatta fetel ma sawdu. Aɗa wuuɓo tan aɗa lappa. Sa wuuɓiima, ngannda njoyo ciŋo e ma. Akal, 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 haa joomum lelde e leydi, leggal daande mum itte, Sayku Umar no sooyno. Allahu akbar. Ndeysaan. Ko taccuno ko no fotirno. Abou Diop. Ɓe itiiɓe yaade hay gooto fiɗɗa nofuru. Fof koko maayi. Heddiiɓe ndañaani boom hay haɓeede haqqe no mbayi heewde. Sayku Umar ko aan min padata. So neɗɗo wiyaama ni finnata. Finnata. Ɗoon noon Sayku Umar, so waɗino deeƴi tan, o heɗoto ko sawtuwol Nelaaɗo Allah. Tan kay tukke nofuru makko na haalna mo. Wii mo woto hul. Aɗa wonde e ballal Allah. Aɗa wonde e defaaram. E defaare Cheikh Tidiane. Umar wi mi hulaani. Sabu mbeɗa anndi mbeɗa waawi mbiɗa tiiɗi. O wi yimɓe ɓe jooni noon. Kanko Sayku Umar o yeeƴi yimɓe ɓe. O wi hol pellital mon? Ɓe mbi seydi Taal. Pellital amen ustaaki. Ayɗe njiita min ɗo. Ko maayi ko min nji o e bannge. Min mbi bon ko ɓeen malaama. Min ngañi ko woto min ngonde e jihaade o haa gasa. Tawa alaa amen maayɗo heen min ngannda wattana men. Addaani min ga minen wuurde. Addaani min ɗo faggaade. Addaani min ɗo resde. Te paama ko boni fof bonanta keefeero. Sabu so min mbarii keefeero naatat jayngol. So keefeero a wari amen min male min naata aljanna. Ko boni fof bonanta tan ko keefeero. Allahu akbar. Umar wi jooni noon, naane ko feere wonno. Hanti kam ko pellital woni ɗo. Njiɗmi ko njanon e maayo ngo. Nduwon ɗon petelaaji kuccon e heeferɓe ɓe. Ɓe cikkitaaki. Ƴeew waɗɗi ɗo pucci taari yi njooki heeferɓe. Mbaraama haa laaɓi. Sa wiyaama ya roondo fetel ma, lumboɗa kucca e fotɓe ni heewde. Est-ce que ɗum no feewti? Wallaahi de. Aɗa sikkuno Abou Diop sen tawa men mbaɗ noon. Alaa e mbatta. Attention, alaa, men miijote. Ma en miijote. Min mbi haa njiiten e koye men de. Kono koppo kanko subaka e koppo ngu, subaka. E maaro nange hoore. Aha. Koddu telɓat. Eyi, ndeysaan. Yimma telɓat kay. Ii, jaltaɓe. Weeɓaani. A weeɓaani. Aha. Yimɓe mbi Cheikh Oumar. Min pelliti ɗum. Sabu minen, mbeɗa min nganndi rondaade lumbo, ɓiɓɓe Fuutankooɓe ngoni ɗo. Gooto fof ko famɗi kala ko waɗi. Meeɗi rondaade wutte mum, ene fawi e sarta lohoy ngesa baamum. Wallahi no woodi. Hannde noon ko loore heefereeɓe. Ɗum ko ɗum Cheikh Oumar. Gooto fof rondi fetel mum koɗa. Ɓe pawe maayo ngo, ɓe tugge e nokkude peeri. Heeferɓe njani. Haa koram. Sanamuuji njaggi, ɗi waɗɗinooɓe dimaaɗi poolaama. Mbi onon lumboɗon ngara. Onon kam hono mbaɗanten ɓe? Ɓe mbi ɓe ko arjiki ɗiɗi men. Ɗiɗi men dañi arjike. Ngoppen haa ɓe keɓa hakkunde maayo. Pellen ɗoon. Yimɓe nan lumbo nan ngara. Haa keɓi hakkunde maayo. Maara ko jeyti o subaka. Abou Diop. Ɓe ɗo ɓe ko combat. Ɓe tiime maayo ngo. Ƴeewa laaɓɓe nayi ɓe mbimami ɓe. Yamfaleke ma, Jumali Yamfale, Gelaajo de, si Moodi Siré Diisa. Gooto fof no ardi 12 000. Kamɓe fof ɓe kufri maayo ngo. Honko ɓe pellata? Lumbotooɓe wonɓe hakkunde maayo. Wallahi nden jayɗi ɗi ndilli. Conndi ɗi sabba no wayi heewde. Maayi niɓɓi ɗi. Ɗi natti yiide lumbotooɓe. Hanti kay. Maayi niɓɓi ɗi kunus. Ɓe mbaɗi jeyngal, ndartini e jayɗi ɗi, piyarɗe ɗe ndartina, henndu woni e nawde cuurki. Ɓe njii lumbotooɓe, ndekete hay gooto fiɗaaka. Kay Sadio Allah. Mbi i jam. Ɗum no waawi wonde. I enen de naane, nde kaɓeteɗen nde, ko pelluɗen fof en ngoopaani. Eɗen tiime ɓe no lumbo, toɓɓata koɗo welma, pelluɗen hay gooto maayaani. Mbatteɗo wonno, jayɗi ɗi kadi ndilli. Ngel jayɗi dilli kadi haa maayi niɓɓiɗi. Ɗi goppi kadi hulti. Ndekete kadi alaa piɗaaɗo. Ɗum ene haawni. Mbatteeɗo wonnoo. Ɗo woni tataɓol. Nde ɓe mbatti ɗo wonnoo, maayi niɓɓiɗi, ndekete yo won heen koye ɗumen mbatti tuggaade e leydi, natti lummbaade. Fuɗɗiima nan ƴeeŋ bannge mo ɓe keedi o. Eyyo. Ndootiima petalaaji. Ɓe tinaani, ɓe maataani. Kuri core e nder maɓɓe. Kono noon hara nge ko nge bonnge. Ƴeew tuggude e oon mbeeta. Soppi tan, yuwi tan. Gila mbeeto haa naange e hoore. Soppi tan, yuwi tan. Hawre e lajal tan. Naange e hoore haa banngal tisbaar. Soppi tan, yuwi tan. Ii, Abou Diop, ɗum no weli rentaade. Weli rentaade. Jonde ɓen ndesi. Ko ni golle ɗe mbayi. Salli fana yonti. Ɗum mbiyeten tisbaar. Allah hoddiri ɗoon noon Sam Haroussine ari yotte Cheikh Oumar. Ene addi leetar Amadou Moukhtar Dizani. Eyyo, ni de kala war ko. Abdoul, jammo jenngi kodde ñaawi ɗo e Njayel. Banndiraaɓe mbeltiima no feewi. Yimɓe ko ñalluɓe tampude. Ko joom haaju en, kono gooto fof nana jooɗii ina neetani mo sabaabu muuɗum waɗina haale hono Cheikh Oumar Fouti. Kay haala ɗum ko Abdoul Ata Gawlo. Min cakkitoto ko ɓiɓɓe soknaaɓe yaarnooɓe Cheikh Oumar ɓe. Heewɓe ne lima ne ŋakkina. Ɓe lima ngannda gure ɗe. Ɓe lima ngannda askooji ɗi. Uddirten ngol ɗo lefol ko Abdoul Ata, Allah ne hokkuma ganndal ɗo humpiti. Limtana min yaarnooɓe Cheikh Oumar ɓe. Mbilden ɗo jamma o. Mi rutta banndiraaɓe njaynaaɓe teddungal, sabu golle tiiɗɗe ɗe ɓe ngolli, ɗe ɓe ceyaani e gollaade gila naanmi ɗo minen lappol am ngol. Ndeysaan. Oɗo Saliou Bey minen ngardi, ganndiraaɗo Zal. Zal Bey, kanko woni technicien o. O wattinande pulaar jooni. Technicien international mbaɗaaɗo reconnu tous les pays. Mamin ƴeewmo debbo. Ñaaɓul soɓul sohorul yeesul añaanul. Aha. Kanko woni oɗo. Kanko woni o. Kala ɗo min ngummi jamma ñalawma omo jaɓa yaade amen. Amin ngardi e biyeteeɗo Pape, ina wiyetee Sall, no jeyaa Tigguel Seeɗa Penda Ali Abdoulaye. Inchallah. Pape kam, sa nani neɗɗo wiyama Pape tan, ko inniraaɗo taanum. Bamma wima Papa. Inniraaɗo taanum kam, anndi on kam wona sere e wuro. Wallahi no woodi. Haala Allah e dow googo. Ko ɓii Babel Sall e Penda Sall Tigguel ɗo jeyaa. Ni tigi golle mbayi. Min ngonde biyeteeɗo Moussa Niass. Ndeysaan. Jeyaa ko ɗo walla Bele Ndeeni, walla mbiya Wending Mali Booli ɗo. Ah, goram. Ɓeeɗo ko lappole. Moussa inniraaɗo Annabi Moussa. On noon mami haalane. Haɓe keefeero foolat, sabu Moussa foolno Firawna. Haala Allah e dow googo. E biyeteeɗo Alpha. Ah, goram. Jeyaa ko Fouta Jalon, ko kanko jogii oto o. Ay Alpha noon. Sa nani wiya Alpha, firti ko alfaamu. Jannguɗo faami ko janngunoo. Ɓeen piiɗetee lefol ngol wiyee alfaamu. Faamɗa ko janngunoo, ɓeen ngoni alfa en. Aɗa anndi enen njannguɗen nde Quraana, min ngoppirmi ko Qul Allahu. Aan noon mbeɗa nanatno aduna ko ɗo, eey, ko noon golle mbayi. No haawni. Enen wadde, en ngona Mamadou Hamdine Ali Sy. Alaa, en ngona. En ngona Ceerno Malick Ndiaye en. Alaa, en ngona. Ɗum ko on kay. Abou Diop. Won ko kaalɗaa ɗo, ko ɗum huunde mawnde. Ceerno Saydou Nour Cheikh Oumar Tall. O wii, Abdoul Ata, Baydi Bass, Masaba Amadou Diop, kala ɗo mbaɗɗon hiirde Doudou Sarr, woto ummoɗe e hiirde nde on kaalaani idinooɓe yaaduɓe e Cheikh Oumar, sabu ko yurmeende Allah woni e maɓɓe. Ko ɓe kaala fof, gooto fof yo wonata e miijaade ko yiɗi e nder jonde nde, so ille maɓɓe ne kaale, sabu yurmeende Allah ne telloo ɗoon. Allahu akbar. Gooto fof miijoo ko yiɗi e ɓernde mum. Taw koko rewi Allah jokki enɗam, wona e wiide barke ɓeeɗo haalaaɓe. Yo Allah rokku men sagooji men. Amin. Rokka Mamadou Fall ni en to ngoni to, Ama Souleymane, denndaangal dawooɓe ɗanniiɓe ɓe e wonɓe e Ndakaaru e wonɓe ngannduɗaa Mauritanie e wonɓe Espagne, kala ɗo juulɓe mbaawi wonde, yo Allah rokku ɗumen sagooji men. Ngam jiɗɓe Rasul. Njaatige ma leydi Farayse. Ndeysaan. Njaatigeeɓe leydi Farayse ɓe. Yillo banngu fayde mbaɗa toon. Goonga noon. Ɓe njogoo ko heɗaade, eɓe njogoo yeeso. O konngol fanta e maɓɓe. Ɗoon haa Belgique. Aɗa anndi leydi Farayse? So ɓiɗɗo Fuutanke woni Farayse, no foti faarnaade, no foti weltaade, so tawi tuubakooɓe ɓe ndutti aadi. Sabu sonna wonaa no ngannduɗaa ɓiɓɓe Fuutankooɓe, aɗa yanana tawatnoo ko Almaa nan laami France. Ɗon no woodi. So yehii haa takkusaan yoni, Almaa naati Paris, wii poŋten drapeau, heddi mi drapeau, foŋtataake takkusaan, ɓeen pooɗi haa weeta. Ndekete yo no weetata huunde firtiima. Firtiima. Aɗa anndi nde firti ɗum ɗo. Goo, duwaaw seernaaɓe men. Ɗiɗi ɓe, ko jaamaraagal sagataaɓe leydi men. Wallahi no woodi. Ɗum noon, so neɗɗo tatti ari France, so tuubaako yoɓii ñamaande, walla joom no foti acceede weltoo. Wallahi. Wonaano enen, kannooɓe njoɓata lempo hannde ko Almaa. Wallahi no woodi. Abou Diop, ndeysaan. Biyeteeɗo Monsieur Alassane Fall, nokku biyeteeɗo Roubaix, ganndiraaɗo Kibbel Fall. E sehil makko ne wiyee Alpha Ba. En teddinirii ɓe jammo. Mbejji Gana Samba Mayram Molo Barogo, biyeteeɗo ndeysaan, Hamdine walla mbiyaa mbo Amadou Dia. Denndaangal ɓe o wondata toon, wiyeteeɓe ngannduɗaa Amadou Anne en, wiyeteeɓe Oumar Niang en, wiyeteeɓe ndeysaan Alpha Sall en, wiyeteeɓe Ndiaye Siré en, waaɓe noon e waaɓe noon, kala wonɓe toon, en calminii ɓe, en ndende maɓɓe weltaare oo ɗoo jamma. Territoire leydi France no fotiri, denndaangal dawooɓe e nder leydi he, e jahoowo weekend, nokku biyeteeɗo Anvers, taw so are yaade, yaltirde leydi France ko wiyetee Lille. Kamɓe fof eɗen mbeltinira ɓe, ndeysaan, oo ɗoo jamma. So a rewii Lille, a naati Belgique, Allah addii ma haa ɗo wiyetee Bruxelles, kuccitaa ɗoon e gorko biyeteeɗo Keysi Bousso. Kanko e denndaangal sehilaaɓe makko, o wi Abdoulaye Tall, mbiimi naam. O wi caggal yimɓe ɓe ndokkatnoo ko dimaaɗi, min ko dimaaɗi ɗi ndokkatmi. Aɗa anndi, motoraaji oto calculaaki e doole dimaaɗi. Il y a 11 chevaux. Wona ko dimaaɗi ɗi kaalaa ɗoon. Doole pucci 11. Nden ko ndimaagu rokketenoo, kanko o renndini laawol gootol, o rokka pucci 11. O waɗanii mo ɗum, o waɗanii kam ɗum, o waɗanii ɗum hono menen. Ɗum noon, kanko e denndaangal mo ɓe toon, eɗen mbeltina ɓe. Kala tamoowo toon e hoddu gonɗo e leydi ndi, toon to France, e tamoowo e mbaggu, e daaroowo toon, e baɗoowo théâtre, e dawoowo e isinaaji, kala ɗo mbaawɗaa wonde, e toppitiiɓe ngannduɗaa no ngoni njaatigeeɓe, lislaamiyankooɓe naatooɓe toon, e ɗanniiɗo no ndaara ko dañi, kala gonɗo toon mbeltinii ɗumen e oo ɗoo jamma kaalaaɗo. Jamma Cheikh Oumar Foutiyou. Cheikh Oumar noon, won ko wadda. Ɗo noddata nde jihaadi. Ko nelaaɗo Allah wi Cheikh Oumar. Nden omo woni leydi Nigeria. Nelaaɗo Allah feeñani mo Cheikh Oumar. So ka ummiima ɗo e Sokoto, a hooti Fuuta fuɗɗaade jihaadi. Caggal a ardiri ngannduɗaa denndaangal yamiroore umminde e Cheikh Tidiane, halifaaɓe Cheikh Tidiane heen njeyeɗaa. A heɓi ɗum Madinatu Munawwara, a arti haa ɗo e Sokoto. Aɗa jogori yawtude haa Fuuta Tooro. Saɗa fuɗɗo jihaadi o, puɗɗorta jihaadi o ko worɓe 99, kono noon, oho, koko tannatee, ɓe ngonta ko ɓiɓɓe laawol. 99. Ɓiɓɓe laawol ɓe ngonata. Ƴeew oon waktu, ɗum waawi dañde tan ko Fuuta men. Fuɗɗooɓe jihaadi o, yaadooɓe e Cheikh Oumar, kamɓe fof ɓiɓɓe laawol ɓe ngonata. 99 ɓiɓɓe laawol. Bisimilla. Oumar wi yo ɓe hoot Fuuta men. O kay, Fuuta dañii ɗo woni. Ndeen o arti, o naati halwaara. Kene woni ñalawma alarba. Kanko Cheikh Oumar Foutiyou, halwaar dilli. Haa yo njobbo Adama. Haa yo njobbo Adama. Yumma ko wiyta bako jobbo. Ɓe mbi haa yo Oumar bun Saïd. Yimɓe ɓe mbelti. Halwaar dilli. Ndo jaɓɓaande, oo ɗo subaka alarba. Ndeysaan, ene wele halwaar. Ndeen hitaande, Cheikh Oumar Al Foutiyou, Allah totti mo, omo yaara e duuɓi 53. 53. Eyi, duuɓi 53 Cheikh Oumar, ɗo noddiri jihaadi. Ƴeewa ummiɗo noon gila ene jibinaani arde waliyaagal. Hannde kay oɗo heñaaki. Yii huunde fof, kono fadi haa dañ 53 ɗo noddi jihaadi. Leeturuuji mbinnda. Nde leeturuuji mbinnda de. Ndeysaan. Sa Jaawanda haalaama, miijtoomi ko Haaruna Samba Daɗi. Ndeysaan. Baadana Haaruna Samba Daɗi de. Jiidaani noon e gorko ceɗɗo biyeteeɗo Haaruna Samba Daɗi, ƴeew togoraagal no wayi. Ndeysaan. Gorko ceɗɗo biyeteeɗo Alhaji Haaruna Samba Daɗi, oon aadi hakkunde amen ko galle biyeteeɗo Abba Karif. Ko galle biyeteeɗo Abba Karif. Ko galle biyeteeɗo Abba Karif.